lam yajal lahu iwajan qayyiman liyundira ba'shan shadidan wa yubashshiril mu'minin. Qur'an firtata hoore mo yal mu'minun. Ɗum noon si en ƴeewi ɓeeɗo mushrikina en ƴeewi ɓeeɗo nasara en ƴeewi ɓeeɗo saliɓe Allah yahude e nasara mushrikin caggal de nelaɗari no ɓe lurdiri nelaɗo ɓe goni fagat kanu qabla maji'i koɓe kuffar koɓe gonno e majjere e gumdam e wemre nde Allah neli nelaɗo yani gomɗini hen yimkoñ wonen yimkoñ cali tawtude nelaɗo kokon jaggi ha tiiɗi kokon gonno dow mumen de nelaɗari nde Allah wakliti kafeje ɗe Allah waɗi en won hen gomɗinɗo Allah waɗi en wonen ɓe gomɗinani no mbaɗa taraddud hakkude ko gonga walla wona gonga ha subhanahu wa taala walli en wonen yimkoñ keddi koñ ina gone mawna kinare ina gone ɓurnare ina gone ñemtinde yimɓe mumen yani pour salade rewde sallallahu alaihi wasallam Allah ne weltina Muhammadu certugol ɓeɗo yimɓe Allah ne weltina Muhammad an tafarruqil qawmi fi sha'ni ko ɓe certi ko e ma Allah wi wa ma tafarraqa serani gandi sertude de wannoɓe ni mbattini wona ɓe ceeri e nder to ɓe ceeri to yahudi yahi ga nasara yahi ga mushrik yahi to woni to kadi ɓe mbaɗini goto ko rondi to yiɗi to ay ko ni ɓe gonno de nelaɗari nde ɓe ceerti nde ɓe ceerti nde yahudi yahi kayne waɗi ni nasara yahi waɗi ni mushrikin en kam ɗurugol mushrikin hono laabi mushrikin hono foti افترقت اليهود 71 فرقة يعني النصارى 72 فرقة وستفترق على 73 فرقة هذا شابون دي تاتي كاتشوري اغال تو في النار الا ما انا عليه اصحابي صناك من سبب من غني دوم ديكو فوكو جايغروجي دوم نون دك يهود النصارى تشيراني الذين اوتوا الكتاب الا سونا من بعد شغل ما جاءهم البينة كنت يها غونغو اري يهود غونغو اري نصارى غونغو اري مشركين ɗum yawti ha gonga ara ye ulama men anduɓe men enen anduɓe qur'ana o ɓe certi goto fof ƴetti bolol murodi soyde taƴi ɗon groupe yimɓe yaadi hen yiyoɓe Allah midi yiyoɓe Allah ñalawma sa weddima musiba neɗɗo meeɗa yiide ndeke yimɓe ɓe ceertani so wonande yeehi ha gonga ara e mabɓe haɓe paami gonga o ɓe nani gonga o ɓe jii gonga o ɓe gandi gonga o ɓe paami gonga o ɓe tawi gonga o qur'ana tan ɓe mbi qur'ana yonani ɓe gaddoye asmawi ɓe gaddoye lahdari ɓe gaddoye majmul moubarak majmul latif riyadou salin ɓe gaddoye ibnul mamba ɓe gaddoye kutubol jaskoñ hande dawetake hande ko nasade def koye ramli en def koye katumeje ɓe gaddi tan ɓe joowi tan ha fote leyde yeese caggal nden mbaɗan noon tawi ɓe jiiti gonga ha laaɓa ɓe jeewi bolol tan ngoli hoɓe gandi subhanahu wa taala wi ya nas wama tafarraqa sertani alladina no ɓen utul kitab illa so wona min baadi caggal ma jaahumul bayina ɗum noon nelaɗo wata tampini hoore ma woto suno woto waɗa ɓerde ma mette fa inna hada sanu alladina daraju alayhi ko ɗum ɗo ɓe tawi wa daydanahum wa daydanu aslafum ɗum ɓe tawi mawɓe mabɓe wostade e sertude e fende annabaɓe mabɓe e sertude ɗarayigo ɓiɗo tan laabi gasata yani hatta ahlu kullu mazhabin yubdilu ma inda gayri bagyan wa udwanan ko ɓe jogui fo ɓe mbiya on cemtat ɓe ko jogui won penet wa qawlan bitashahhi wal hawa goto fo ene woni e dow mum hakaza subhanahu wa taala annabahum wa wabbahahum Allah ayibani ɓe yenniɓe koɓe goni e dow mum e ɗe golleje wala ma balagu min fasadi lagli wa dalal faqal ndenne de mi yettoyaki toɓe jahi to ndenne de toɓe goni to mi wonani toon wama umiru dendagal biyeteɗo ko joguiɗo din wama umiru heɓe tuuɓe jamiraka illa sa wona li abudullah yoɓe ndew Allah mukhlisina lahu din ɓe laɓɓinana ɗum din o hunafa ɓe goño ko woñi ko fof ko wedda ladde ko wo yuqimu salata ɓe ñiiɓa waktuji Allah joye wo yutu zakata ɓe itta koɓe jogui ɓe mbaɗa ɗo foti wonde
ɗum tan jamira goɗɗuma hay hunde ko ɓi adama yamira so wona ibadatullahi wahda tawa ko mukhlisin caggal ɗum ndewa Allah mbaɗa waktuji Allah joyɗi ƴeewa tan ɗum ɗo ya Muhammad nde ɓe mbiyani nde ɓe certi nde ɓe luuri nde ndende ɗe ɓe jamiraka so wona yoɓe ndewa ko moƴƴinta diina maɓɓe e aduna maɓɓe ko fooɗantaɓe malal aduna e lahara taw hoɓe laɓɓini ɗum suudde e feeñade hoɓe laɓɓini golleji maɓɓe hoɓe goɗɗoti sirku to hoɓe ndewi laawol Ibrahima ngol ganduɗa ngol wuuri dendagal ko wiyete wasaniya bida shirk e alzamani ɗum taki Allah wi mon ya nas summa awhayna ilayk qur'an ina arana hoorem min mahyima feede ma an Muhammadun sallallahu alaihi wasallam min bima an ittabi e jokku ndewa millata Ibrahima hanifan goñaɗa ɗo Ibrahima rewno koyngal mum fof teken koyngal ma jawta goɗɗo nokku goɗɗo wimono qur'ana ma kana Ibrahima yahudiyan ma kana Ibrahima nasraniyan walakin kana hanifan homo woɗino koɓe gonno dow mumen musliman ko julɗo wonno dewɗo ɗo Allah wi o rewɗo ɗum noon ya Muhammad ko woni muuyande yo julde daro manamu de garata munde yo taw ɓernde mana ɗon haɗa huli deweteɗo haɗa woowi yanki nanade ɗum ittude askal ngal infaquha fima ayyana la fil kitabil karim min al masarif hono no Allah wimani ko joguiɗa ko wota yaw ko famɗi ko heewi ma woni ko commerce so goro so banana so carotte so guerte so ñebbe so tanka tan ko julago ɗum ñaldata ko julago ɗum hirdata siko ɗum dañi temedde ɗiɗi Allah ne jogui hen bujjoyi tan ko ɗum julago o taggille de sona ɗum tan ñama riba nda bonugo tanka tan ko ɗum julago tan jeeyowo kosam yo jeeyowo kullama chey tanka tan ko liggey ko jula ka commerce ka julo ina yaltina hunde haɗa daña hen ko gurɗa aɗa dañe ko ñamɗa hay so tawi sika askal ittama aɗa foti ittanede hen sika askal yane ɗum ɗo buuɗi joyi temed ɗiɗi fof itten bujjoyi totta jomumen ɗum woni murad yani wo yuqimuna as-salat wo yutuna az-zaka wa dhalik laɓɓinde dewal Allah ngal wonande Allah e wuurade goppa shirku e daronade waktuji Allah jeyɗi e ittude askal ngal ya Muhammad wa dhalika ko ɗum ɗo woni dinul qayyima diina Allah laaɓɗo o moni sa yiɗi diina Allah laaɓɗo nani wama umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ddina hunafa wa yuqimu s-salat wa yutu z-zakat wa dhalika dinul qayyima ko ɗum woni diina Allah laaɓɗo o ko ɓuri raɓɓidde ko ɗo subhanahu wa ta'ala wimon ahlul kitabi ɓe ceerte usuli din manam asli diino e cate diino e wonde noon ɓe jamiraki sona yoɓe ndew Allah tan ɓe laɓɓina Allah e fimde nde ɓe piwi nde e golle maɓɓe woto ɓe ñemtin baaba woto ɓe ñemtin gardiɗo woto ɓe ñemtin jinni woto ɓe ñemtin hay gooto ɗum ɗo noon woni Allah ene wullo woni ko mbiyeten ko tagge Allah no tagga ɗo dendagal affaire yahudi en noɓe ceertire diina mum fama baluna nanul muslimin enen ne kayɓe men enen julɓe hannde وقد ملأنا ديننا بدعا إن كبني ديناجي من بدع ومحدثات قد فداد وتفرقنا شيرتدن في دين من شيئا أفليس ما نحن فيه من ذل وهوان متن جاني هندنا بعدين هندنا غونيك أو كوير en golɗo jasgol e ndeɗo loore e hakkude leƴƴi jazaa'un min rabbina mbaɗa wona jogaden ɗo koko kanduɗen yoɓede mais lima sirna ilayka gonɗen ko minin hirafene wuurade an manhaji shari tawil goppuɗen sawe men tewɗo wastirati ala sira wa sayr ala sirati almustaqim e yaade lawol Allah pewgol he ndeke noon siko tawi enen e koye men en ƴewtima a jaɓi ƴettude qur'ana a waɗi ɗum e hoore ma a ƴetti qur'ana a waɗi ɗum e waktu ma e zaman ma e wuro ma e hoore ma e tana famat ɗum sa ƴeewi wuro mo tana famat qur'an kono noon sa yino ko ƴetta fof tan tegata ɗum ko keccam an kam ŋañɗa hoore ma ƴetta mara ma moɗa an kam ƴetta hoore ma moƴƴina tan ndeke noon sa ƴeewino koyirɗen niyande kettirɗen keeci nanodirta jiyodirta pamadirta moƴƴodirta
pewnata jam pewnata ko moƴƴi mbatta jamaji nanodira mbatta école nanodira mbatta kullu shay nanodira Allah hen sa yeeɗu ko woppude men kitaballah wa sunnatu rasulih sen jaɓɓinoɗo sahabaɓe jaɓɓunoɓo ɓen ɓurno men heydu enen kayɗani en kayɗani wawi kayɗani sahabaɓe foti habde ko heyduɓe kay sa yiyat goɗɗo salamu aleykum ɗo oto wi tam noon kono sahabaɓe Allah suuriɓe ayyamu rasulillah ayyamu aboubacre ayyamu oumar ayyamu ousman ayyamu ali ayyam hatta salafu salih 300 sana bada rasulillah kulluhum fi khayr hay gotel ɗum mbaki caggal 300 sana noon ɗo noon jalluɓe kaftino hanti noon hanti deftere nde watti waɗe ɗon to nde tawoye maayɓe honde yeeye toon siko maayɓe maayinde jangge honde fecce honde waɗe katumeje honde waɗe no jiiɗon ni no waɗirten ni wo gayre dalika hande ko bida hoɗon gandi senen ɗannattono hanki goto men ne jogui yimɓe tan ne jooɗe nder suudu baje yaltata tawanmo ɗon tan wi hono jiɗɗa ya wiya janggo wi ala wata ya gaaɓe keedi ononi kay o meeɗiɗo yiide ndarono suusiɓe bo gaaɓe keedi oɗe suusaɓe ayi ɗum ɗo ngal ɗo bandiyagal tan bonna haqqille ma nawa ɗimin jawkal ma nawa mbalon ma nawa mbe'oje ma nawa ko ponnoɗa fuɗɗorade tawa dara kay ko waɗi toon sonaga akadib wo turha penare ɓole subhanahu wa taala wi inna alladina ne ɓen kafaru arte maɓɓe kadi inna alladina ne ɓen kafaru dendagal ɓen yedduɓe allah ɓe gone min ahlil kitab e yahude nasara dendagal ko wiyete catholique hoorem fof e façon-ŋaji mum e dendagal ko wiyete juif fof e façon-ŋaji mum wol mushrikine kala biyowo allah e goɗɗum allah e onon mushrik allah e so nde wona nande allah e chauffeur kooli ande o chauffeur wawi oto o yejjiti chauffeur o jogui ko jamdi allah kay ko maccuɗo allah woto deldi yata ko leydi allah yani chauffeur kay ko meccal mum tan waɗata kono kay wawa kay so woto hangama noon so woto hangama wona chauffeur no wiyata ɗo wiyatene jagga feren ɗo ko ɗo ferguitto aron tappe leydi allahu akbar walillahi alhamdu subhanahu wa taala woni mushrik ko neɗɗo biyowo allah e on ngel ɗon eeye labudde ngel iwa mbiyata ko allah ina waɗi nokkuji ɗo rendata mouhammad ina waɗi nokkuji ɓe memodirta de jabde to jabde to sika jaɓi allah jaɓani mouhammadou ko mbannoɗa fo goni ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah allah seedorte ko relede mouhammad sa sallam seedorte ko ñemtinede ñemtinte qawlan wo feelan wo taqriran ko wiye ko waɗe ko ñimmi ko ɗum woni ko rasul sa sallam waɗir lagad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana siko ɗon ñemtine mouhammadou sa sallam ko ñemtinirgal ko ñemtinirgal ɗoftedemo ko ñemtinirgal wadde ko wi ko ñemtinirgal haalde ko wi ko ñemtinirgal tabatinde ko tabinde ko ñemtinirgal kanko ko ñemtinteɗo tan ɗum noon subhanahu wa taala wi dendagal mushrik e façon sirkum kala kene sirk tanka tan wiye moƴƴani kanko mi wiye moƴƴani e ngel ɗo kumigel moƴƴani konngol moƴƴani woto wat moƴƴani ay ngol ɗo moƴƴani watno moƴ ko wima noon moƴƴi koko moƴƴini harmi koko harmini daggi koko dahni tabiti koko tabatini kono hunduko ma kanɗa tan wiide ene weni ñaama walla welani ɗacca kono noon ina harmi walla daggi ɗum wona ko ɗum ɓiyadama ɗum noon allah wi yedduɓe yahude e yedduɓe nasara e yedduɓe mushrikin sariyam min allah ko ñaawmi gaynumi tottumi annabaɓe ñaawi gayni tottumi salihuna en wiyete mukhlisuna en ñaawi gayni yani ko fi naari jahannam aɓentu eɓene nder jahannama khalidina fiya ɗum ne ko toon ɓe gonata gasi minde ko ɗum ñaawɓe tawi noon ɗum beeli moon cukke en min ne woƴa dendagal yahudi biyeteɗo juif tuggi tan ñaɗe ɓe mbaɗi koye maɓɓe yahudi ha ɗo ɓe jarata ɗo ha yawmal qiyamati e nasara ɗo tuggi ñaɗe waɗi hoorem nasara ha yawmal qiyamati haɗa mayata ɗo e mushrik ñaɗe ƴetti sirku mum ha ñaɗe ɗacci tuubi kañum noon e mumen kala mumen ɗo tolni ene wayi fof tanka tan ina wone ɗum ɗo min sariyam ñaawi ko fi naari jahannama khalidina fiha ɗe ko toon goni ɗum noon so tawi ɓene belma wondu e min de mi waɗani en d'accord ni on paami ɗo ya nas caggal ɗum allah ñaawi ɓe ñaawore wonde nde ɓe goni koye nder jahim
ñaawore wonde de ulaika na ɓeɗo humna ɓe sharru heɓe allah ɓuri bonnu ɓuri fof albariyati ko tagi fof ko ɓe ɓuri jasde ko yahudi ɓuri jasde ko nasara ɓuri jasde ko mushrikine en alal itlaq ɓe ɓuri jasde sabu ɓe ngol yedduɓe googo caggal de ɓe gandi ɗum caggal de dali koɓe jogui haqqillaji ɓe kangaka ndege noon ɓeɗo o watti hen caggal ndo halki yedduɓe allah ɓe o watti hen noon mo moƴƴa e moƴƴuɓe he inna alladina no ɓen amanu jaɓɓe allah wa amiluɓe golli as-salihati golle moƴƴe ulaika na ɓe khayru ɓene heɓe ɓuuri albariyati ko mbindumi ko fof ko tagmi ko pop ko ɓe ɓuuri ɓen gonɓe Allah wa amilu salihati mbaɗi golle moƴƴe siko tawi moƴƴere ko gonga nde kanmi moƴƴude ko ɓeɗo goni ɓurɓe moƴƴude ko takmi ɓe homo woni ɓe ɓe annore limanagal ƴelliteɓerɗe mabɓe ɓe peewe hengal ɓe gonɗini kala ko nelaɗo addi ɓe golli dendagal golleji moƴƴi ɓe ƴetti pittali mabɓe ɓe mbaɗe sabilillah ɓe ƴetti pittali mabɓe ɓe kaɓe ande Allah ɓe ƴetti jawdi mabɓe ɓe dokke lawol Allah ɓe moƴƴini gollugol hakkude mabɓe e tagore nde ɓe moƴƴi e wuuro mumen ɓe moƴƴi e golle mumen ya Muhammad dendagal moƴƴinaɗo nafowo hisowo janggo aduna e lahara natowo aljanna sunaki Allah wi ko ɓeɗo ɓe goni innal ladina na ɓen amanu jaɓɓe Allah wa amiluɓe mbaɗi as-salihati golle moƴƴe ulaika na ɓe humna ɓe khayru heɓe ɓuuri moƴƴude albariyati windere nde caggal ɗum Allah watti hen jazaahum jobdi maɓɓe inda rabbihim ɗo joom maɓɓe ɗo jannat tottanɓeɓe ko aljanna biyeteɗo adnin ñimre deere tajrina dogo min tahtiyata less makko alanharu caawi khalidina fiya hoɓe gona toon abadan ɓe jaltata Allah watti hen kadi welamma goɗɗo Allah wi koɓe mbaɗi golleji maɓɓe ay Allah sifi maɓe ɗo sifo goɗɗo koɓe ɓuuri moƴƴude ko tagi ko Allah wi jobdi maɓɓe to muuto ko aljanna ɓe natateɗoma yaltatake caggal ɗum Allah wi radiyallahu anhum Allah welama ɓe wo radu anu ɓe belama Allah welama ɓe ɓe belama Allah welama ɓe ɓe belama Allah wo dhalik ndeɗo moƴƴere nde moƴƴude maɓɓe ko liman wonande on khashiya kulɗo rabbahu jomum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam Bismillahir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah Bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi laylatil qadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر سبحانه وتعالى e ndeɗo simore teddum e ndeɗo simore wiyetende mawnugol e teddungal Allah wi ndeɗo simore hono qur'ana men tedduɗo hondo jootono en wattude qur'ana telli e dow nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam tawi koye palasuuji 4 e deftere teddude nde wol qur'ana yufassiru ba'duhu ba'da yani e ndeɗo simore wiyetende inna anzalnahu subhanahu wa ta'ala haale qur'ana nokkuji 4 e nder qur'an ɗiɗo nokkuji 4 tawi hono haalana men hen
jippogol qur'ana ummade dow asman yottade leydi bimana teddungal dow e teddungal les jabbendira koolaɗo dow e koolaɗo les ceerondira ɓe mbawa tottodirde nelal Allah subhanahu wa taala hono Jibril alayhi salam e Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam pour jokkodirgol mumen e nokkuji nayi qur'ana jooti men no holliri en ni gotel en fof ma waɗɗuma place mum ha ɓeyde ɗen dañjen fayida to ndeɗo simore de naati fodde men naata e ndeɗo simore Allah holli en Allah jippini qur'ana e jemma tedduɗo Allah jippini qur'ana jemma tedduɗo ɗum o haali ɗum koye ndeɗo simore wiyetede inna anzalna to surat dukhan subhanahu wa ta'ala wi en toon hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi laylatin mubaraka inna kunna mundirin fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursilina rahmatan min rabbik innahu huwa samiul alim ɗum ɗo haala koto suratu dukhan to suratu bagar subhanahu wa ta'ala ina haalana men toon jippogol qur'an o wi shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan to suratul anfal subhanahu wa ta'ala wi en toon wa'lamu annama ghanimtum من شيء فإن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير اديدو بلسوجي ناي ونيدو سبحانه وتعالى حال ليلة القدر ender Qur'an ɗiɗo palasuji nayi e nder ɗiɗo palasuji nayi hono oɗo aya mo jogorɗen jangude joni inna anzalna fi laylatil qadr homo laaɓi wonde qur'ana jippina koye jemma laylatul qadr ɗum no laaɓi o wi inna anzalnahu fi laylatil qadr ndeke qur'ana jippi koye jemma laylatul qadr ñanden fuɗɗi umma dow asman yotte leydi aya gonɗo suratu dukhan mani artan monen watta ɗum pular so Allah jaɓi ina tinnana men ina feññinana men wonde jippogol qur'ana koye jemma baɗɗo barke o fi laylatin mubarakatin o to wiki inna anzalna fi laylatil qadr o ɗo wiki inna anzalna fi laylatin mubaraka ndege noon tinni tabatini wonde qur'ana jippi koye jemma tedduɗo aya gonɗo bagara o mo Allah winen shahru ramadan alladhi unzila fi alquran on ari tinnande men hollude en wonde qur'ana jippino koye lewru korka ɗum woni shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran aya suratul anfal mo battandimi jangude o on holli en ina tindina men jippogol qur'ana e dow nelaɗo wonno ko ñalawma kawruɗo ñande jippogol qur'ana ina hawre lewru korko ɗo yaara balɗe 17 ñande en hawruno ko yawmal taqal jamani ñande badri ñanden kadi ko 17 ndeke hawri teddule ɗiɗi gotal en fof ne waɗi place ina yona dars ina yona windande mawde timmude wonde laylatul qadr wonde jippogol qur'ana e laylatul qadr ɗiɗo waktuji ɗiɗi ala ko ɗi pote islam sabu qur'ana de jippinde ko tawi ɗo e miɗe ko tawi ɗo majjere ko tawi ɗo e wemre ko tawi ɗo e ceertal ko tawi ɗo e luural ko tawi ɗo min ɓuri tawi ɗo ko minen tawi ɗo ko minen mbaɗata minen pirtata qur'ana ari holli fof ɓiɓɓe adama woni ɓural ngal woni teddungal ngal ko kulol Allah inna akramakum indallahi atqakum nde qur'ana ari jippinde e waktude jippinde ene ngal teddungal wayi no suutiri o aduna itti mboya o bone watti ɓe o leer o lumiére ñande yawmu badru
nde julɓe dari bange heferɓe dari bange nelahaɗe no dari aboubacry no dari oumar no dari ousmane no dari aliou no dari mouhamadou sa sallam no dari ina wondi ñande ena kaala mum e wutte mum ina duwo yo allah wallu julɓe ha kaala o wutte o jari o tinani aboubacry ƴettini ɗum haɗani tampina allah nelaɗo ɗo dari ɗo koɗon gandi on place nomo wayi yodde e mawnude ko ɗon subhanahu wa taala wimo nokku leydi mbaɗa e gueece heferɓe ɓe o jikki leydi tan o wi shahati wujuh gueece boni ɗon woni mo allah wimo wama ramayta id ramayta walakinna allah rama nde beddiɗa nde wona an weddi ko min weddi saabu womre leydi fiɗoyde neɗɗo e kilométre uji 5 haɗa yarana wona jungo neɗɗo nawide toon ko subhanahu wa taala ɗum ko ñande badri ñanden no gonga fenade sertiri ñande hen ni qur'ana yi ñande qur'ana tellatono wayi yodde mawnude wadde fayida ina wayi teddude yodde ñande julɓe heferɓe kawriɗo badri ɗo ni ɗum noon allah subhanahu wa taala wi yani wama anzalna ala abdina yawma alfurqan ko yawma altaqal jamani ɗum noon qur'an o ruttino wiya heɗen mbiya ɗeɗo cimoje noɗe gariri allah adi men wiye nde simore ya muhammad innana minen allah wiyata min so wino ko min holko bonnantamo holɗo nanɗon doole ɓurɓe himmude aduna e mbadde allah garmi gara wonte ni ɓe jam omo wawno wiide min o fiya becce min kono wiyata ko minen allah wi minen anzalnahu ko minen jippini ndeɗo deftere anzalnahu minen jippini ndeɗo deftere wiyetede qur'ana ndeɗo deftere minen jippanide nde hono nde wiyete alquran minen jippanide to amen ga nde ummide ummake mon walaw kana min indi gayrillah lawajadu fi ikhtilafan kathiran sonde nde ummino ko wona allah tawon hen luure so kaari wi tan wiya muminde mbeɗa ñaagui konngol muñam noon han woda kalme noon gayni goɗɗo ɓe mbeɗa ñaagui konngol ɓon ɓe gonat ha nangue muto allah de yiɗi nde dandude ɓiɓɓe adama addi ko konngol gotol ummingol to mum ɗum noon wi innana minen anzalnahu min jippani nde ɗo deftere fi laylatil qadri e jemma teddugal laylatul qadri ko woni jemma teddugal holko taki ɗum laylatul qadri ko jamma e jammaji allah jamma laylatul qadr ko jamma cuɓaɗo e nder jammaji enen ummatu muhammad heɗen jogui faarona mawni sen timmima seeɗa siko tawi bida e sirku ala e golle men nataten aljanna ko subaka law guila yimɓe suwa finde ga finɓe fof natat aljanna ko takiɓe wonde laylatul qadr ñande jamma isra wal miraj ñande nelaɗo ummina addo e julde o yaɓɓi koyɗe makko mo yaa ha o yettiɗo jibril haɗata ɗo ɗo jibril wiɗo ɗo wi ɗum ɗo wama minna illa lahu maqamun ma'lum goto amen fof wonɗo haɗata min mi fotiɗo ya mouhammadou yaw nde nelaɗo wiino ɓenna tan omo totta gonngel avion ngel toksil ngel wiyete ko rafraf tan o wi aboubacry e hedde mum ɗum welimo noon ɗum yewtimo noon ɓe ummiɓe jawti ha ɓoyiɓe o natti aboubacry o naati tan bureau ji kayitaji ne binda tan kayit windata hoore mum kayit woni collier kayit nawata lettre kayit rija tan hundene yaa ko ɓiɗɗa adam mbaɗata ko machine ay nan tappa tan teg ina winda tan goto fof ko waɗata so yiɗi lelaɗa ɗanda so yiɗi liggaɗa ko mukki so yiɗi mbaɗa ko boneɗe ne binda tan jangga yawmal qiyamati jiibo e wata muhammadun salawatullahi wa salam do yotte allah ha totta julde ummatina arti ha e moussa kay moussa ɓe jewti no feewi ulama en woɗa hen ene mbiya moussa mataw haasidi mouhammad woni en ne mbiya moussa yurmi mouhammad moussa wi mouhammad nandumi a tottama ko mawni ko heewi ko yoodi kono noon hinkoye ma mbawa capanɗe joyi waktu a wawa rutto ñaagoye allah yaafoya mouhammad sa sallam hakkude moussa e allah yaani o yahiɗo seeɗa
ha weddi waktuji joyi tisbar takkusan e futuro e geeje subat e nder ɗon Moussa wimo min ko taki mi yiidema ni min de guurmi nde neɗɗo e amen no wuuro duuɓi temedere tawa ene woni sagata de woni temedere nde ko nder woni sagata enen hoɗo cagatagal men fuɗɗorto duuɓi 30 40 50 sa yiɗi 50